Ousmane Gawal Diallo, est-ce que miɗo ka camp makko, ou bien miɗo ka l'Union des forces démocratiques tigi tigi, est-ce que miɗo wondi e président Cellou? Parce que woɓɓe ni wawi o noddete, parce que vous êtes en contact réel. Donc, ouais, je voudrais pas faire, voilà. Aha, iɗo hawji seeɗa, monsieur Tidiane. Yeah, nan duuɓi mawɗo. Aranun ɗum ko mi anndintinta jama leydi Lagine ndi fof, militant et sympathisant de l'UFDG. Je suis de l'UFDG. Je suis pro Cellou Solution de la nouvelle génération guinéenne, Ousmane Gawal Diallo. Et voilà, toujours on nodda lan, on noddi lan, mais yewtiran piiji buyi, kadi haray fellite ko yewtiran ɗon kon, ko walla ko min woni yewtude kon, o wawata ene bonnude, soodude ndimanka ko angu, monsieur Tidiane la puissance. Ok, parce que mila andi neɓi, sa inni Bello Kada Sow, fayda, no fanɗi mo andama, surtout ka plateforme ji, voilà, ka leader jo molanaɗo, andaɗo, mais si tawi ɗinno information ji nanama, haray ça doit inquiéter. Maintenant, ko honno sutorɗa hannde o situation ɗum woniri ɗo ni, parce que an on iɗa tawa e annduɓe réellement Ousmane Gawal à cause de votre proximité, parce que mi nani wonande ma fayda ko e sabu makko adduma, ɓurma intéressinde o combat, e kadi, mi sikki tun ko kanko kadi woni sabu hollindirma e Cellou Dalein Diallo. Ko noon woniri? Bien sûr, ko kanko woni, depuis 2016, ko kanko Ousmane Gawal Diallo woni ko tigi tigi on waɗi haa mi attiri ka senngo baŋnge politique, mi yiɗi direction parti l'Union des forces démocratiques de Guinée, kono noon na kanko woni sabu. Et puis voilà, anndindirgol lan yuɓɓindir tigi tigi kañum hakkunde an e Mamadou Cellou Dalein Diallo, vous comprenez? Mais ko kanko woni sabu on, mi ari, mi adori ka parti, et puis voilà, mi fuɗɗi yewtude e nder parti l'UFDG on, kono noon fellite Ousmane Gawal Diallo, vous m'excusez la parole, ko neɗɗo mo hulata Allah, ko dugulaajo, dugu dabbunde, suusayɗo ñaamude njeynaari, ñaamuɗo jawle peuple de Guinée on, parce que si min peuple de Guinée on, militant ɓe l'UFDG, ɗum koko mi anndi, il est de Gawal, moi je suis de Koundara, mais je lui connais très bien, meɗen anndodiri fiyon ɗum, parce que piiji buy yandi men. On faami, ko mi wonta sabu fii o hewtumo, ko mi wonta kadi sabu fii e ɓurɓe lan jogaade moyen, hara ɓe faala soutenir parti on. E donc mi wonay sabu mi yuɓɓindira ɓe. Vous comprenez? Mais anndondirgol lan vraiment e président Cellou Dalein Diallo tigi tigi min ɓenɗo men yewtida, c'est mon grand ami Alpha Tess à Conakry. Ok. Donc c'est pas vrai alors. En faami ɗon, jooni noon ko honno sutorɗa o programme e tawde fof mum no anndi, Mamadi Doumbouya no ƴetti dolle mbuuɗi jonni mo fii programme déstabilisugol UFDG no rewde e sukaaɓe, ɓe alaa faamude, ɓe manipulde ɓe fii no ɓe bonnira programme UFDG on. Tout récemment, a yii ko feƴƴi ko Labe ɗo, c'est vraiment choquant, e tawde vraiment ɗum ɗon no existande, ko tawata saa'i ko laamu ngun woni haɓɓitaade ɗo, wonaa en heɓu enen laamu, tawata ko yimɓe men ka men tawitata ɗi bandi jarɗi ɗande leydi warayɓe yimɓe, fiimayɓe ko fiimi o, puis bonna programme men, bonna programme Lagine fof kadi. Parce que mi waɗi révolution ka ɓooyaani ɗo, voilà, mi invitano nokku goo. En fait, monsieur Tidiane la Puissance, Ousmane Gawal, donc, parce que taw ko kanko woni ko fuɗɗorden, vraiment, mo jonna 25 milliards, 3 millions. Parce que si min ni 25 milliards, woɓɓe sikka haray ko mbuuɗi Sierra Leone, hein. 25 milliards francs guinéens fii déstabilisgol l'Union des forces démocratiques de Guinée. Ousmane Gawal ko yimɓe paykoye ma sukaaɓe yiɗirɓe mo sabi Allah ɓe o yangodi. Soutenirɓe mo hewtinaynooɓe jawle mbuuɗi wuri ñan, hay ka numéro makko hara o humpitaaki, surtout wona madame, ou bien c'est mademoiselle Khadija. Je viens de parler à, mi ari ko mi yewti e makko, même pas une heure de temps ɗo, ko woni ko nodduɗo lan ɗo, vous comprenez? Et donc, ko wona ɓen ɗon ɓattinooɓe mo, pay ko ɓe o anndi, ma communicant ɓe parti on, ɓe o anndi, hari no tambito parti on ka kene ka gundo, soutenir ko parti on, ko ɓen ɗon o woni tewade pas o tooña. o jatta, ma o sooda ɓe spécial, parce que si min o sooda ɓe wona honno, mo wawma promettude, hein, 10 000 euros, hein, pour que ya tawtumo, mo wawma promettude 5 000 euros, pour que ya tawtumo, kono min. Ok, haray fiita audio on juutu haa feƴƴita, en jentike ɗo so hito Monsieur Baylo Akadaso. Jenteno hito Monsieur Baylo Akadaso hannde. Kañum tigi wowluɗo ko wowli kon ɗo, en kupi fewndo ɗo, parce que hino juuti. Jentoɗen mo, kañum Monsieur Baylo Akadaso hannde kadi. Ɗaaren si tawi koko ɓe yewtunoo kon avant ɓe confirmi ɗo. Hi on no wa'uɗen non. Si tawi Allah ndaari en no wa'uɗen non, ko honno enen kadi o jogortan e ko honno wa'eten. Ee, musiɓɓe, jentee mo ɗo kadi. Hannde, jentoɗon mo. Ouais, grand, ça va? Ouais, ça va très bien. Ok. Ko honno UFDG on fewndori ni? Avant de répondre la question, est-ce que tu sais je suis qui? Ko ɗo ko fe talan, ɓe poje talan question. Hiɗa anndi ko min woni hombo? Mi anndaa taw ko honno wiyeteɗaa? Non. Anndaa lan? Miɗo anndu ma ko a wiyete Baylo Bill Désert. Voilà. Donc, mi jaaboto ma. Mais parti on no fewndori non. No woni sattendiiji seeɗa hakkunde amen e maɓɓe, menen mouvement réfondateur e kañum e ɓe ka camp Cellou Dalein Diallo. Voilà, donc, c'est un peu différent. No satti, albalawuji sattuɗi no nder ton. Ɓe wontirɓe ka senngo Cellou, ɓe sikkude haray ko samakala men jokki. Mais yo ɓe fellitu, inchallah, goonga kan no e junngo ñaamo peuple Guinée on, e militant, e sympathisant, e mouvement de réformateur. Tawtuɓe ideeji amen ɗin, yiɗɓe kañum Ousmane Gawal Diallo, pour que yo ardu parti on, fof no woni prêt fii organisugol congrès e saaji aray ɗo ɗin. Et puis, voilà, mi rappelay ɗo, mi anndintinay ɗo jamaaji ɗin. Très bien. Haray mouvement de réformateur, inchallah, mi organise congrès on avant que de ɓe wiide ɗon. Parce que je pense que ɓe wi mois de juillet. Minen mi organise congrès on avant que hiɓe organise. Parce que ko fenande ɓe jokki. Na hoynde, miɗo anndi ɗon e telema Pulaar, Pulaar yankaaku ɓe ƴetta ɓe sikka ko haray ko hoynde. Kono min toroto ɗo, ko e Cellou Dalein Diallo jaɓu teddina hoore mum, hara ɓe hersinaani men, ɓe hersinaani peuple de Guinée on, ɓe hersinaani militant ɓe maɓɓe ɓen, ɓe hersinaani e sympathisant ɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe kadi yo ɓe hersu. Yo ɓe hersu, ɓe hula Allahu subhanahu wa taala. Vous comprenez? Donc, ko ɗum ɗo mi toroto ɓe. Bref, haray ko noon parti on woni ko fewndori, justice on, Allah waɗi mouvement. Écoutez-moi très bien. Jento. Ok, en nani ɗo hito Monsieur Baylo Akadaso hanki e hannde. Jooni noon hiɗen faala artude ɗo toujours ka Monsieur Cellou Baldé Labe, honorable hankin. Ko ɓe yewtayno fii Ela Cellou Dalein Diallo. Ala Guinée, jentoɗen nde nani, ko ɗo fermirten. O yaafoto diwo mo juuti, kono jentoɗon mo. Jibinande Guinée jannguɓe faami, mari ngalu, no tambitora leydi ndin no ɗuuɗi. Hay gooto wonaa fattuujo ka leydi ɗo. Donc, ɗum no firi mo bee no mari légitimité lanndagol ardagol leydi ndin, jamaa on départage. Ɗimmitel mum, sen ƴetti ka parti. Parti bee no mari sariya e sarti mum on. Est-ce que ka UFDG no winndi ko mandat ɗiɗi? Ɗum winndaaki ton. Yiiduɓe haldi moƴƴini parti ɓen, haldaali fotti wondema si goɗɗo waɗaama président parti on, ko mandat ɗiɗi o wonta président parti. Ɗum alaa ka sariyaaji e ka sartiiji amen ton. Durée de mandat alaa ton. No gasa non ñannda goo no woowi waɗoyeede, no gasa hara partiiji goo no waɗi ɗum, maa hara goɗɗi goo waɗaa ɗum. Kono ko hasii kon, si en ƴettii partiiji ɗin, ko ɓuri kon a taway durée de mandat alaa ton. Telen ma ɗon. Ko honɗum kadi mi hikkitata ɗon? E ko innetee ko leader parti politique, ɓay ɗen anndi ko honno démocratie on fewndori ka men Afrique ga. Tentini Afrique telen ma ka hirnaange. Leader parti politique ɗen anndi ɗum na e nder ñallal moƴƴintee. Pour avoir le leadership de conduire un parti. Haray telen ma ka partiiji ton, e men nanay no wowlee rajeunissement, rajeunissement. Non. Congrès no woodi. C'est à l'issue du congrès, faalaaɓe ardaade ɓen, ɓe arata ɓe daroo, ɓe wootanee. Donc si tawi on sariya ɗon no teddina, goɗɗo haɗaka townugol hondu, e wawata wiide démocratie ala. Haray e ko innete kon fii ɓantal leydi ndin, ko honɗum ɗum waɗira telema sur le plan national, la collectivité nationale au niveau de l'État et de la République? C'est parce que adadu jawdi no woodi, no woodi des richesses en jeu, ko wona huutoreede, ko wona wallitoreede fii ɓantal ngal, ko jama on hawti kon ko ɗo woni. Ka nder parti, ko ɗum wi'o parti, ko sengo. Ko yimɓe hawtiti, suɓondiri, haldi, fotti, mais waɗi ɗi sariyaaji ɗo e ɗi sartiiji ɗo hakkundeeji amen. Ko ni woni ko ɗum ɗon ardorte. Fanna ma sariyaaji ɗin e sartiiji ko ɓe waɗi hakkunde maɓɓe kon no teddina, e wawata wiide démocratie ala nder ton. Si en ƴetti misal, congrès on 2015, candidature ji ɗi wonno ouverte, tele ma ɗon. Si tawi suka ma sonnaajo no faala, Alaji Sellu no faala, min Sellu Balde meɗen faala, ko e mi ar mi daro mi towna hondu. Si miɗo felliti noon ko mi piyeteeɗo, kenen hara miɗo ɓuri faaleede, hara mi hersaali. Hara mi araali mi dalo ɗon mi towna hondu mi ronka heɓude. Donc haray si en ƴetti telemma menen ko feetu UFDG kon, on a tellement investi sur le président de l'UFDG en termes de confiance, de crédibilité, de leadership, de popularité sur le plan national et international. Meɗen felliti fewndo ɗo, ko min Sellu Balde mi yiɗa mi hitti o, ko kaari yiɗa hitti o, meɗen felliti potentiel mo Sellu Dale mari on, goɗɗo goo alaa ɗum nder ton, marɗo chance hannde sur le plan national, le charisme de Sellu Dalen, ko tawata kon ɗiya région ji hedditiiɗi, hara wonaa Fuuta tun, fow no jaɓi mo, meɗen felliti ko goonga, parti on no tawa e mum, kono leadership makko on kadi, charisme makko on, e valeur ji ɗi o anndira ɗin, nunɗal e peewal, e wowlugol goonga, e yiɗangol jamaa on fow, ko yiɗani hoore mum kon, meɗen tamƴini son leadership pèse ko fanɗi o 50% dans la vitalité et la popularité de l'UFDG. Donc, haray, comme on le dit, on ne change pas une équipe qui gagne. Haray ko ɗum holli. Awa, ɗo haray jooni, mi darike fewndo ɗo, audio ngo juuti, o ƴetti ɗo 36 minutes. Haray miɗo yaafini e julɓe ɓen, hannde kadi heɓike ko jente. Musidɗo mon on no anndirɗon non, Alpha Oumar Bari. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na min haali dey, ko wowluɓe ɓen no ton, ɓe mara kadi yeddirgal. Merci beaucoup.